يا نور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن شاء الله تعالى mi waɗan bayani e dow daraaki lewru shawwal to Allah yari en ñande asawe warore wato nogas e jeenayi ramadan 1443 laatan capanɗe tati e lewru april 2022 ñande nden rewru shawwal wato heɓoto wato iktiran kenan laatan jamdi jeenayi e minti nogas e jeetati jemma universal time that is gmt laatan jamdi jeetati e minti nogas e jeetati saudi arabia makka wakkati maɓɓe bo wakkati man laatan jamdi sappo e go'o e minti nogas e jeetati ñande jemma alat ñande asawe to ñalli jemma alat lewru man yanan e nigeria wato jamdi jeego'o e minti 32 nange bo yanan jamdi jeego'o e minti 41 especially abuja nigeria wato lewru man artan nange yanugo be minti jeenayi ɓawo yanugo nange lewru man wala dow horizon lewru man yadake muti hidde ko nange muta amma inchallahu ta'ala ñande alat wato laatan ko 30 e lewru ramadan to ɗum wi'ayi lewru man ñande asawe nange yanan ha abuja ñande alat jamdi jeego e minti 41 lewru bo yanan jamdi jeeɗiɗi e minti nogas lewru man maran awas nogas e go'o e minti 13 abuja nigeria wato hakkunde yanugo nange e yanugo lewru laatan minti 39 hakkunde yanugo lewru e yanugo nange ha nigeria especially abuja lewru man ɗon dow asamanji petel on so gam majum nane ma annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi'i to suume sai to on yi lewru to on bo jare sumaye wato ton julon sai on yi lewru wato ma'ana hadisi man yecci en la tasumu hatta tarawul hilal wala tubdiru hatta tarawul hilal wa in gumma alaykum fa akmilul iddata 30 to on gi'ayi lewru ni ñande nogas e jeenayi on huɓɓina limgal lewru man wato waɗa 30 ñande 30 ko o yi lewru ko o yi'ayi lewru man timmi kenan that is wato kenan wa in gumma alaykum fa akmilul iddata 30 wato gumma ɗo hunde ɗuɗɗum waɗan sanadi lewru man waɗa gumma on lewru man ko ndu wi'aka gam suddi ko ndu arti nange yanugo ko ndu famɗi pat wato nder ma'ana fassaran gumma kenan inchallahu ta'ala wato sai ɗum waɗa kokari ɗum dara lewru man no annabijo sallallahu alayhi wa sallam umri ummatore maako o wi kala ñande no gas e jeenayi pat yimɓe laara lewru to ɓe yi lewru man timmi to ɓe ayi lewru bo ɓe huɓɓina lewru man 30 ma'ana iktiran wato heɓuki lewru kenan e kalmowol arabic wolde arab en wato iktiran heɓuki lewru hesru to inchallahu ta'ala mi daran ha ɗo wassalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu allah hollu en julde jaam assalamu aleykum.